jam hire mon bandiraɓe fulɓe wonɓe ɗo e Europe wonɓe Amérique wonɓe Asie wonɓe Moyen-Orient ha Océanie ha Afrique to jeeɗi ɗo ko wamba e moɗon sella e moɗon ba Boubou Yermala Demba Ousmane Boyni e min ba Demba Yermala Demba Ousmane Boyni ko minen garno hande ɗo e foye ɓesde teddinirde yimɓeɓe yangueji sukaɓe meɗen dendagal mbeydimo noon e dimaji gonɗo ɗo e foye ɓesde hay goto min goppani ko hollude bandiraɓe kadi nomin mbadde rimɓe heni min kadi goɓe mbaɗ fof mbo min jottino min kolli ɗum fodde fewni fodde nde million CFA ɗum noon min mbi on no rimɓe ɓe fof albarka mawɗon yalla galdone bawal moɗon oto jiigoto amen kadi gandum yalla budde ko pour Samba Bamba Demba ɓuure liman jallinguel ko ɓuure fuɗɗego ko jallinguel fuɗɗo gaynako ɗum mi calmini dendagal bandal Demba Yermala Demba Ousmane a jarama laamu o heeɗima hakkude aynaɓe e sikkoɓe jonde meɗen e worɓe jaaguɓe jonde meɗen e worɓe fereyɓe ɓe jonde meɗen e dendagal limago taweteɗo e worɓe toroɓe ɓe e worɓe jawanɓe ɓe e worɓe seɓɓe ɓe e worɓe gallunkoɓe wallahi o ɗo ko so Demba Saydou Awa Amadou Boubou Daɗo Moussa Mariero Samba Diagne jam cuuri caɓilam cakkoɗe jalluɗe bacam namoɗo fereygo toga takimo ko Diawo Abdoulaye Boudi ɗumen Saydou haaldi binte ciiɗal Abdourahmane jam Demba Hammadi jom bamboɗe jamni hakkimo ɗon ko Diawo Amadou Hammadi Samba Demba gorko jaake e bani Boudi gorko jaako mo haɗani ɗawani bonnani jikke jama kala jeeñagol o wondude ba Demba no welmama Samba haaɓi guiɗo jamba yanoma guro e ladde so ɗum ɓenni amin gonɗe ɓiɗɗo karɗo duwawo tawo tawɗo ko tawete fo e galle bamum jomɗiɗi hande ɓe tawi Allah goto noddirteɗi jayre fadala en hoga Boubou Yermala huuɗi Samba Isaɗo ɓe hokkatnoma tawɗa kam rokkitiɗi ɗiɗi gariɗi hande ɓe noddirteɗi jayre fadala en gonga on woni babayel Samba Isaɗo en Saydou hanti binte ciiɗal Abdourahmane jam Demba Hammadi moƴƴo Samba Habi Maba Malal Samba Toyo Seydi Salala min Amadou Massoudou Banel tegel ɗo me jaalal jonga sa moƴƴi a wujjani sa alɗi a ron so tawi a yooɗi kadi a taw ɗum albarka moɗon garmiji ɗi ɓuuri on bonani ladde mumen meddani jogi caméra o noon ko gorko pullo mo mbiyatmi jayre guelmi soñano woni Amadou Tidiane soñano gonga giɗo jamma e ñalawma giɗo wuro e ladde giɗo kulli saaha ɗum ɗo ñan ko salminde aynaɓe e sikkoɓe e hollude pulagu o kadi hande ɗumin mbadde fo e ST worɓe rimɓe tawaɓe ɗo e worɓe gallunkoɓe tawaɓe ɗo ɓe albarka e 1400 € no weɓi to haala kono weeɓani e golle saw noon golle gaddono haala sakki o golle albarka mon yo Allah lumtin yo Allah boddi ko